ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Sinthiou Mbala mogo boyinaji camɓe ogo janjoli Matama kon waktu yoni hato Wourossogui e nder galle Mamadou Alhamdou Niang eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal perfede Dakar haaɗi ko fati banggue seppoji ɗi yimno waddi ɗuma yeewi askan wi ɗum ko ñalawma janggo kame ɓawo janggo kala gam wullitadeɓe nangle kewɗe e nder leydi ndi Sénégal to leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi yuɓɓini hanki jonde hakkude mum e gollodiɓe mum gam yurnitade warande ñaw garɗo e guertoɗe wotiri e leyɗele hoddi mabɓe taw yettaki leydi Mauritanie to leydi Mali armée leydi ndi ɓe kolliti e nder si opération moɓe mbaɗi e nder leydi ndi ɓe mbawi teɓade e yoɓade pittali kene tolno temedere capanɗe nayyi e jeeɗiɗi taw ko ɓen wiyeteɓe touriste en e nder leydi ndi to leydi Guinée Conakry communautaire goto ñaawa hanki duuɓi sappo e kaso ɗum koye 2022 e seppoji balloɗi kanko tuma yoɓade fittade suko gorko goto e legal Abdullaahi kabruji men manam en ha to Ghana Burkina Faso Cameroun RD Congo ma en jaa to Kenya kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen cabune laaɓal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗum lamlame baaye puƴe jokkodire cabune laaɓal e lallitare joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa cabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi aɗa jogui jumri weldi hewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cowiɗo kala cabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Diom ene tawi juuɗe Sokhna Kadiasi sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent Dande Maayo e gardugol Sokhna Habi Saar hakkude Nawele e Demmankani ɓe mbeeɗi juuɗe mabɓe faade cabune laaɓal lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe Sokhna Kadiasi sa yiiɗi hebde cabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye Sokhna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent Dande Maayo woni Sokhna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen Nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya Sokhna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗo hen tongoɗe maɓe kalane to tawata cabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala ceerno Djibisi wittiyanke safriyanke safruji fina tawa ceerno Djibisi kumpitiɗo ƴewgal laaɓaɗo lasrari ceerno Djibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeegu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire
ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittade cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00222 8 10 00 13 bas ceerno jibisi taweteɗo to jum to leegala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗena ciggam nangue wulgue diaw are moɗon adde mon ko jaam e kisale ɓamtare ciggam nangue wulgue diaw e gardogola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji solaire taw kadi ko marque leydi Turki ɗin congélateur uji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame batiraji majji dognataɗi ko ciggam nangue wulgue diaw panno solaire aji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heɓ kaaƴe galas ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur uji moƴƴi congélanma kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keblaɗo to leydi Turki taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yaaduɓe jamanu ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje e battiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque Turki kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woyduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hay so tawi woyduma ko 100 métre ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui congélateur uji frigo ji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tongode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tongode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya ciggam nangue wulgue diaw ene jogui congélateur uji solaire badden hen dando taw ko nangue dognata ɗuma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mobare nogase jeetati mbooy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karalagal weltare tv ko musidɗo mon Saydou Abouba no jayde weltare tv woy wadde kala fuɗɗode jayde muɗum ma addan moɗon wonande ceerno Ibrahima Saydou Kane mawo nayona men ko fati banggue laaɓal ɓayde koye korka wona neɗɗo ko fati banggue gueɗe hakkude makko e diine makko ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi. ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe en ñaganimaɓe Allah moƴƴere en mbi yo Allah jaɓan en ko puɗɗiɗen horde ko, yo Allah hokku en kadi cellal e softede e yaajede ha mbawen horde ko heddi ko, sen koori kadi o jaɓana en. e mbiɗen ha hande koye laaɓal jeheten. Laaɓal fecci koye pecce ɗiɗi, feccere feeñde boowal e feccere suuɗinde nder no mbiɗen ni. Feccere suuɗinde nder nde ko laɓɓinde fittandu muɗum ndu e bakkatuji e goofi. ɗum noon ko tuuba buya laaɓɗo cer. O tuubana Allah, tuuba tawi mo waɗanno goofi o tuubana Allah, tuuba buya laaɓɗo cer tawa mo tunwani, o laɓɓina ɓernde ha laaɓa e bakkatuji e ko wiyete sirku ko. Ndeke noon tawi ko laaɓal noon peeñgal ngal, ɗum ko laaɓde e soɓe e laaɓde e habas ko wiyete habas e hadas, soɓe e tajre, laaɓa sobre laaɓa tajre. Ko wiyete noon soɓe ko wiyete soɓe ko ittude dendagal soɓe gonɗo e ɓandu maɗa taw guitirɗa ɗum ko ndiyam laaɓɗam. ɗum noon ko comci ɗi juuldata ɗi e ɓandu ma ndu juuldata ndu e nokku ɗo juulata ɗo, ɗum ɗo alay saago laaɓa. ko wiyete noon laaɓal tajre, ɗum ko salligade e lootade e taamade. so tawi aɗa wondi e janaba lootoɗa janaba o nde puɗɗa huccande julde. so tawi a ala salligi calligoɗa nde puɗɗa huccande julde. so tawi a ala salligi aɗa jogui nganto poɗɗa ko taamade, saɗa juula taamuɗa. so neɗɗo hucciti tan e Allah, darima huccite e Allah, salligaki taamaki, nden julde sen jiiɗi mbiyen ko zéro. saabu jiyaɗo Allah goto wi juulowo soko laaɓani aawi saño koye ngata maare waali janggo sañude funnata. ndeke juulowo alay saago o laaɓa kadi o jogo salligi, mbaɗa kadi mo foti salligade o salligo. so tawi o jogui nganto salligi o taamo. tawi omo wondi e janaba o looto janaba o. tawi cumpi makko ene mbaɗi soɓe o itta soɓe o. alay saago ɗum ɗo wona hen. so ɗum ɗo ala hen, so tawi jomum huccide Allah juuli way kono zéro ni, saɗa juula laɓɓin ɓandu maɗa e comci ma, wat salligade ko fardu maɗa a ɗaccata. ko ni jiyaɗo Allah wi Allah yommo moƴƴere. ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ɗo e liseɗo gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. on jarama. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle man jooɗi peewi. keddoɗen koye kabruji men e ɗemngal pulaar perfede Dakar haɗi wonande ɗaɓɓani nde yeewi askan wi ɗaɓɓuno gam yidde seppude ɗum ko nogase jeenayyi capantati ñalawma janggo ha ɓawo janggo gam yidde seppude e capanɗe nayyi e jeenayyi département ji leydi Sénégal kala gam hollirdeɓe mette mabɓe wonande nangle ɗe ne kewi no fewi. kala baɗɗo ɓuuƴi tan heewi ko nanguede udde ɓe kolliti. ɗum wonani e potal perfede Dakar holliti yadani hen nde tawno ne wawi ɓittinde yimɓeɓe guilay golle golleteɗe ha yahoɓe ha e commerçant ɓe yeeyoɓe kala ko fatire ɗin fannuji kala ko wona ɗum ko noon procureur de Dakar kesso woni Ibrahima Bakhouma suuti konguɗi mum gam huccinde ɗum e ɓesguji leydi ndi kala wa arti ko fate banggue wonande gueɗe ɓennude e nder leydi Sénégal guilay dillere wannode 16 nduɗo hen lewru o holliti maɓe guddiɗe en loskoji jaajƴi no fewi ha tenti kadi oɗo henna suka mo fittandu mum itta hen ha tenti kadi Ousmane Sonko kollirɗo koko yinno won yinnoɓe yoɓade fittandu mum won wadɓe e mum posone gueɗe paɗe ɗin fannuji kala o holliti ma loskoji luggi guddite hen no fewi wa arti kadi e yaññade yoga e toɓɓe kewɗe no fewi ko fati e banggue ɗiɗo hen seppoji
ono di jam e nder ngendi leydi ndi Sénégal kala ha joni keddorɗena koye leydi ndi Sénégal hewɓe yaadiɓe yeewi askan wi kañumenne oɗo kikiɗe ɗo gonɗen ɗo aɓena kuccodiri e jayideli gam yidde yaltinde konguɗi mabɓe ko fati banggue seppoji ɗiɓe kaɗa ñalawma janggo o ha faynma ñalawma ɓawo janggo kala général Moussa Fala yaltini konguɗi muɗum ɗum koye ñalawma ɓen rewɓe gendarmeɓe yuɓɓinnoɓe ñalawma diine toon to caserne Samba Jeeri Diallo ɗum noon o holliti wonande ɓe ɗaccata hay goto ene bonna leydi ndi caggal seppoji jawtuɗi maɓe ɓeydu nden kay kisal gam rende pittali ɓiɓɓe leydi ndi kam rende kadi ɓen wonande gollotoɓe e nder leydi ndi guila e joomen butikaji ha e goɗɗum kala gam teskede seppoji so mbaɗi sukaɓe ne keewi yaade gam heloyde e bonnude won e gueɗe goɗɗe kala wo arti e yañade ɗiɗon fannuji wo holliti waɗiɓe ɗo hen ko nden kay kisal ɓesguji leydi ndi Sénégal maɓe ɓeydu hen darde mabɓe ha ɓuura yuɓɓude ko fate banggue nangal docteur Babacar Niang mo ganduɗa kam woni gardiɗo wonande clinique biteɗo sum assistance caggal nde wo ɗaccitano ñande aset jawtuɗo hen o hanki noon wo noddotoma gam hettedemo yeeso procureur ko nden o nanguita lawol gongol ko wona ɗum ko noon finoɓe to aram ha toon to Madina Diagne taw kadi ganduɗa koye porte parole Ibrahima Fall ɓe kolliti wonande yiddeɓe koɗo hen biteɗo Babacar Niang nde accitte ko ɓuuri yawde yaccade ko gorko baɗɗo fayida no fewi e kala lebbi tati ene heewi arde ha toon to Madina ha toon to aram gam safrude wonɓe toon ɓe jirimo ko moƴƴere ala kala koɓe jirimo goɗɗuma goɗɗo kettaɗo ko docteur tottuɗo Ousmane Sonko ko fati banggue certificat médical woni docteur Bouro on noon mo ganduɗa holliti e nder haalande mum andi Sonko guila tan 2009 o holliti wona kanko waɗi visite ɓandu Ousmane Sonko kono noon ko kanko totti on certificat médical ko fati banggue roppo foftore balɗe sappo ganduɗa jogori gasde ko 31 ndu lewru beele mawo notoyo ñande 30 walla ala ko ay wonde kala haqqillaji yimɓe ene ketti e ɗiɗon fannuji jehetena ko toon to Kermassar sukaɓe yonɓe finoɓe toon moɓodiri hanki e gardiɗoɓe o ɓe kolliti konguɗi mabɓe taw kadi yaltini ɗiɗon konguɗi ko Mam Ganna Kebe o holliti ko ɓenni kono oɗo hen procès baɗaw ñande 30 ndu lewru ɓe ɗaccata hay suka goto ne seppa e nder leegal mabɓe Kermassar ha sakane bonna walla ne heela kala doole mabɓe daro heena jiɗɗo seppude kala yo fa banggueji goɗɗi wona ɗon kaya to weeli gara hakkude mum e Kolda ɓen dadiɓe wiyeteɓe contrôle prix en ƴeewoɓe ɓeydoɓe cogguji ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe e produit ji kewɗi ɗi happu men gasi ko wayno boisson ngaji jarateɗi kamen biskikaji ko wona ɗum ko kadi ɓe nangi toon bitikaji kewɗi gam yeeydude men gaz taw koye prix ji ɓamtiɗi no fewi ɗum ko caggal nde laamu ngu holliti darde mum ma haaɓo kala coggoji ceerɗi e nder leydi ndi Sénégal Idrissa Seck gardiɗo landa rewmi gardiɗo conseil économique et social environnemental jogornoɗo wadde hanki conférence mum gam hoccodirde jaydiyankoɓe haytini ɗum hanki kono kadi andaka ko jeeyi sababu haytinindemo wonande goto e ɓattiɓemo holliti wonno noddano makko yinnode erade jaam e nder gendi ndi leydi Sénégal ne gasa maw yuɓɓinoya on conférence ɗo e dumunaji goɗɗi garoji chambre criminel d'appel oɗo saaha nodditi ñawore Aïda Mbacké oɗo saaha fuɗɗima fofde kenal lakkitare seeɗa ɗum ko caggal nde wo ñawano duuɓi nogas e kaso siftindon wo yoɓino ko fittandu joom galle makko nawlirnoɗo nden wo jaggi tan ko nebam ha wuli o duppi gorko o ɗon yalti aduna ñawore makko noon hoyfinama gam artirede duuɓi sappo gam oɗo saaha teskede gueɗe kewɗe ɗe o holliti wona e tayade makko o ñaguima yafuya o holliti ɗanota ko jamma ni ñalawma gam miccade ngal baɗal ngal o waɗi bongal no fewi ha joni keddoɗen koye leydi ndi Sénégal jeheten koto Kaffrine accident musɗo baɗɗo hanki o on accident suko debbo mo duuɓi nogas e ɗiɗi wasi hen fittandu muɗum holliti wonande Malik Cissé
woni inde oɗo henna chauffeur taw kadi gaɗa ko giwɗo nokku biyeteɗo Cessine fayi toon to Kafrine nden o ari hay dow lawol ko ɗon o tawi oɗo henna suka debbo biyeteɗo Uli Vilana to nokku biyeteɗo Lugge ko ɗon o jolni on e moto makko ndeke camion goto ne ara omo rentotono hawre goɗɗo ne ara ko ɗon ɓe natodiri suka debbo noon wasen fittanu mum ɓandu mum ne tawe to morgue Kafrine joyo taw kadi ko ɓen nangganoɓe ene mofta toon to Libi jeyno sababu ko worɓe mabɓe e ɓiɓɓe mabɓe yanoɓe felloyde jihad toon to Syrie taw koye catal da yeesa ɓe gartirama e nder leydi Sénégal koɓe Sénégal naɓe ɓen rewɓe joyo ɓe worɓe men mbara taw kadi koye ɗen piyande nangganoɓe toon to Libi gartide e sukaɓe mabɓe sappo e goho taw ko cukalon tokko cona lawol lana mabɓe jippi ko toon to Dakar bo wallaɗi diwoje ngal leydi Sénégal hen goto ko Aissatou Bapois goɗɗo o ko Fatoumata Sissoko ene wonde Abibatou mbayi Aissatou Faye Dia kame Mariama Dioba ko ɓeɗo hen garti ene wonde sukaɓe mabɓe sappo e goho taw ko cukalon toko sona ko wala ɗum ko worɓe mabɓe mbara ko toon to Syrie taw koye fiyande wannode toona kadi ɓe mbasi toona wone mabɓe Mariam Diobo ne wonde Aissatou Faye kame Abibatou o ɓeɗo hen mbasi toona sukaɓe men joyo taw koye ɗen piyanɗe gendarmerie nationale mo leydi Sénégal ɓe pawi juuɗe mabɓe e cooli taw kadi cooli o woni hen ko drogue ɗum koye place Saar noon tawete koto Thiaroye Azur kene wona 170 kilo taw ko huuɗo bonko ko woni koɓe nangi 17 sanga 2 heures jamma ɗum ko jamma beɗɗo ɗiɗo nanggama hen heddiɓe no dogui taw koye laana teskama oɗo dummona e cuuɗi ñawoje ɗi leydi Sénégal watti hutorade jawe électronique tawɗen jawe lomtoto kaso maɗa haysa accitama ko ɗen jawe godi kaso ma kala ɗo gonɗa aɗa laare kala ko mbaɗɗa aɗa yiye taw kadi jiyata koye mbadi ɗen jawe ɗeɓe mbiyata bracelet électronique accitama biteɗo Waly Diouf Badiana ene wonde El Malick Ndoye kame Mam Bintou Djibana ene wonde Aissatou Sané ɓeɗo hen ɗaccita kono teskama e koyɗe mabɓe bracelet ji ne kabɓa hen kamɓe noon yoga mabɓe ko jangguinoɓe kono kadi ɓe ceppuno ko ñande 16 nduɗo hen lewru taw koye alda e yamirore jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabaruji garandi en to Ziguinchor ko taari ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal lettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeheten ko to e Bignona eɗen gandi préfet tottiɓe kayiti yoɓe mbaw wadde marché kamɓe namdi no ina wayno ñalawma hanki ɓe dokkano ko 10 heures subaka ha midi ɗum noon ɓe mbaɗi marché mabɓe ɓe kolliti noon marché ɗe ko pour affaire kala nde événement waɗi toon manifestation waɗi ko kamɓe mbarete ɗum noon yo nattu ko ɓuuri yawde yaccade ɓe mbiddi kayit ɓe totti préfet ɗum noon kadi ko droit hokkiɓe koɓe waɗoɓe soɓe ñaaguima autorisation foti tan ko tottudeɓe ɗum noon so tawi tottiɓe ala koɓe bonnata hunde ina wayno marsangue ɗi ne ɓuuɓi ɓe kaali noon kala koɓe beela oddi fe Bukola eɗen gandi oɗo ko baɗɗo mumamu ga e Casamance kanko ne de o ƴetti muma makko o sayni ɗum e Pastef parti Ousmane Sonko o holliti noon projet Mamba Niang e Ousmane Sonko oɗo projet ko projet politique wonani hay hunde so wona hadde Ousmane Sonko 2024 wadde candidat président de la république kamɓe ɗo ɓe jaggani hande Ousmane Sonko mo yiɗi fof e anje fof koɓe jagganɓe hande Ousmane Sonko ɗum noon kamɓe de ɓe kolliti oɗo projet yo lelne e leydi jam wona e leydi ndi so tawi en garti ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi tundufnaɓe ɓe mbaɗi ɗo henna kamɓene de conférence mawɗo ɗo e CDEPS ɓe kolliti conférence o ko jamɓe noddi e leydi ndi fo jamɓe noddi e Casamance jamɓe noddi e opposant ji ɗum noon wonno toɓɓere mabɓe ɓe kaali tan ko haala jam yo yimɓe mbad jam yo jaa jam yo kaal jam so en garti ɗo eɗen gandi lewru korko ndu ko dari hande waɗi balɗe 5 ɗum noon eɗen gandi tafsiraji ɗi puɗɗima ɗo henna e ɗiɗo jumaji ɗi ko 65 juma gonko ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi jamaji ɗi ko 105
deftere nde fof ɓe uditiri ɗum kamɓe fof ko jam yo woni leydi ndi, jam yo won e Casamance, jam yo won e opposage, jam yo won e ɓiɓɓe meɗen, yo yimɓeɓe jaa jam, yo kaal jam, yo mbat jam, ɓe nandira leydi ndi wawa yaade yeeso, ɓe itta ɗiɗo dukuji, ɓe itta ɗiɗo ko holɗum marché ji ɗi ngala hay hunde manifestation, kamɓe fof ɓe jooɗo ɓe jewtida ɗum ɗo ɓe kolliti, kamɓe fof ɓe duwima. Yo Allah jaabu duwaw. Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko mbotto, kabaruji ɗo fuɗa radio Zik FM jokkodirde e Sar Abdoulaye Saar, yalla ko walde jam. Amadou Isaga Kebe golle man jooɗi peewi hande ko jeegom korka wona joyi woto ustu ñalawmaji ɗi gila sosoɓe wonɓe toon ɓe mbaddema kuddata sengiwi toon to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi jaɓɓima ambulance uji tati ɗi médical koɓe mbiyata clinique taw kadi ko jasduɗe jamanu taw kadi ko bawɗi wallude yimɓe guilay dowri ha e nokkuji ɗi kala ha tenti kadi ɓeena waɗoɓe accident ji e booli ene mbawi safrade hen haade mumen yettiyade to hôpitaux ji taw kadi jaɓɓi ɗum ko koolaɗo kuuɓal makko ɗum noon iwi koye programme rewɓe taw kadi ko dariɓe wonande rewɓe dariɓe ko fate banggue projet taw ko autonome national rewɓe du Sahel koye ɓeene iwi ngam wallidde rewɓe hono mumen ko fate banggue gendi leydi Mauritanie ko fate banggue cellal ɓalli batu on jagorɗo cellal ɓalli yuɓɓini ɗum hanki hakkude makko e ɓen toppitiɓe cellal ɓalli ha tenti noon ko fate banggue fannu rafiji daaɓoji taw koye gueɗe diwoje ko wayno diwri ha tenti ko wayno guertoɗe ngam ɓetede ngunuji taweteɗe nder leydi Mauritanie ala kala ɗo teska hen ko fate banggue rafi mabɓo guertoɗe ko wiyete grippe aviaire ala kala ko teska en ɗum ko caggal gotiri e leyɗele hoddiɓe leydi Mauritanie teska won rafi oɗon feeñi e diwe gonɗe toon ko wayno guertoɗe ha e goɗɗum kala oɗo saaha noon ɓe kolliti rentade tan ɓuuri safrade to leydi Mauritanie keddoɗen gartaten koye coalition taw kadi ko ɓen rendinɓe sembeji men infirmiére uji taweteɓe leydi Mauritanie ha tenti Nouakchott hanki moɓodiri yeeso hôpital de l'amitié de Nouakchott ha toon to kiifa kala ngam wullitade e jayde Al Akhbar wonande jagorɗo cellal ɓalli gendi ndi ɓe bindino ɗum ɓattake kene tolno e lebbi ɗiɗi ngam wullitade primaji mabɓe kene tolno joni e lebbi jeenayya e primaji mabɓe guila tan covid-19 ari ha yetti ɗoɗo jaratena ala kala ko gasi hen haydara e jabtugol on noon waɗi hen ñiŋali ɗiɓe jonnaji no fewi ɓe kolliti ɓe eri ko lamɗo leydi ndi nde wawata yurnitade gurdam gueɗe mabɓe awoɓe awo fina tawa taweteɓe to Nouadhibou e catal mabɓe CNM kamɓene ɓe moɓodiri hanki ngam hollirdeɓe mette mabɓe mawɗe no fewi faade jagorɗo awo ma jekkade leydi Mauritanie ɗum ko caggal yontere yawtunede on yaltinno ɗerewol hollidde hadde wonande gawirɗe kewɗe no fewi taw ko gawirɗe fina tawa gaweteɗe e nder ɗen maje yaltinɗin konguji ko gardiɗo wonande tambiɗo konngol mabɓe on holliti wonande ɗum ɓe jadani hande ɓe jadani hen janggo teni kadi ɓe jaɓata ɗen gueɗe hanki waɗi toɗɗale mawɗe to banggue martabuji mawɗi taw koto banggue police national leydi ndi woni on gardiɗo woni police directeur général de la police taw kadi ko Machgaru Wuldu Sidi hanki toɗɗima commissariat uji ɗiɗi ko wayno Mouhamed Abdullahi Wuldu Taliba toɗɗama directeur ko fate banggue renseignement gendi leydi ndi ha nden kay kisal ɓuura ɓeydade e nder jokli leydi ndi Al Akhbar ɓe kolliti o wiyete ko Zeynaba Ousmane wo erima laamu leydi ndi de accitta joom galle makko imam Ali Silla nangaɗo ken wona joni balɗe 14 on ala kala ko waɗi haydara so wona ko tumede ko konguɗi joom suudu makko jangguinowo Qur'anil Karim joguiɗo kene tolno e 150 almudo étudiant taw kadi woni himɓe mum ko alma magal e jangguinde teno wona karɗo celal no fewi yiddemo konde joom galle makko accitte taweteɗe juuɗe police ala kala ɗo teski wonande joom galle makko ne jokkodiri e ɓen wiyaɓe salafiste en ko nandi e ɗiɗon fannuji kala G5 Sahel yaltini hanki logo muɗum e nder page muɗum ngam hollirede hen kono yiyaka hen ko fate banggue araraya
mo gendi leydi Mali ni wonande kartal gendi leydi Mali ɗum kon logo ɓoyɗone wanno ɗuma oɗo logo noon teskama sifti noon hitande yawtunde Mali hollitino yaltini hoore mum e G5 Sahel catal darnal ngal guila 2014 taw ngal darna koto gendi leydi Mauritanie Mohamed Wul Qazwani hollitino so tawi ƴetti wonande leffol G5 Sahel ma wat peeje kala ha artira leydi Mali e nder G5 Sahel Bangladesh haqqille mum kala hande o hetti koto gendi leydi Mauritanie jeeyi sababu ko gorko jaam ngalu biteɗo Mohamed baɗɗo jillu mumen nder leydi Mauritanie hakkude makko e jagorɗo ndema mo leydi Mauritanie yidde Bangladesh ko ƴellidde ndema muɗum e nder leydi Mauritanie taw koye fanno privé ngam teskede leydi Mauritanie leydi muɗum ko leydi mbawdi moftude ndema taw kadi ko leydi moƴƴude no feewi taw koye fannu ndema e nder leydi ndi e nder leydi ndi jarama Yahya Ndiaye sen jiwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali sembe armée leydi Mali ɓe faama ɓe kollitti ɓe mbaɗi ko fate banggue opération guila tan 12 nduɗo lewru ha 24 e nder leydi ndi o saaha ɓe jooɓima pittali nangui kene tolno 450 taw ko terroriste wiyeteɓe ko jihadiste en taw koye nder fiyande nde ɓe mbaɗi taw koye koninkoɓe weeyo ɗum ɓe diwni ko laaɗe mabɓe kene tolno e opération ngaji jeegoma ɗiɓe mbaɗi ɗum ɓe mbaɗi ɗum koto nokku biyeteɗo Korndolli e nokku biyeteɗo Sofara kame nokku biyeteɗo Balangina kame Diallo ha fayma Songui Bodiya Mandu kam walla mbiyen Manduli ha fayma e Manduli tawi nder diwan Bandiagara plateau Dogo kame Sévaré ha fayma Owankoro ɗiɗo e Bankas ɗiɗo hen nokkuji kala ala hen kala ɗoɓe loydaki ngam fettinde hen pettoje kono kadi ɓe kollitiɓe bonni kadi tolno e 25 moto otoji 5 ɗi hinde pikkoba kame matériel uji kewɗi ne wonde engine aji ɗiɗi taw koɗi pitti kala ɓe bonni hen ngam oɗo saha holludeɓe ɓe goni koye loydare mawde no fewi ngam ustude sembeji ɓen waɗoɓe janguji mumen e kala saha commissariat de police de Niamakoro ɗe pawi juuɗe mabɓe nigérianajo goto ɓe nanguirimo kede tolno 48 capsule taw ko drogue waɗi hen ono no wiyete ko Okoro Pascal o wonno koto Bamako to hôtel chinois premier étage ko toon ɓe nanguimo wonande capsule aji ɗi kala so ndendi jarmum ma wonoya 28 million pawɗo 650 oɗo sa waɗama mandade dépôt ngam loskede ƴewde so tawi won wonɓe ɓe o wondi e nder leydi ndi 24 nduɗo hen lewru to Bamako e hoore mum waɗi moɓodiral manggal no fewi ngal moɓodiral ko wallidde ɓen koninkoɓe ɓe leydi Russie hollidde wonande groupe Wagner taweteɓe nder leydi Mali gollal mabɓe ɓe joni ɗum no fewi kono kadi ngal moɓodiral yoga e médiaji tinano ɗuma waɗi koto legal bankoni legal bankoni waɗi kene tolno hedde temedde tato neɗɗo moɓodiri ngam walliddeɓe e tawtorede chef de commune imam juma ngal ɗon legal to ɓe jalti ɗum koye jande Zahara TV kame BTM ngam ko ɓen gonno bismanoɓe e nder oɗon fannu sen gewi to leydi Mali koto guinle jahatena dendagal fulɓe kala ne jogui sunu kame dendagal Afrique ha tenti noon leydi Guinée kame fulɓe Guinée kala Alhaji Ousmana fatta ko balde gardiɗo woni coordinateur Halpulaar e nder leydi Guinée Conakry daraniɗo gueɗe kewɗe fodde neɗɗo
joltuɗo woni hujjaji kewɗi kam wasi fittano mum jamma ale ɗo ene jofi altina taw koye rafi daɓɓo no fewi kam darino ha galle pinal fulɓe daña to Conakry ɗo ha on galle wawi latade uddita taw kadi koye daroɗe ndeɗo henna hittade wonande jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala e dendagal wonande association coordination halpulaar mo leydi Guinée kala to Guinée Conakry ko gendarme goto ñaawa hanki duuɓi 10 kaso ɗum ko caggal seppoji bannoɗi 2022 wonno ko juin to Abdullaahi suka gorko biyeteɗo ceerno Mamadou Diallo wasno hen fittanmo duuɓi 19 taw kadi hollirede ko on yoɓino fittandu oɗon suka gorko sengi wi to leydi Guinée koto Gana paɗena jillu wonande cukko horejo leydi Gana wonande Kamala Harris jettiɗo toon guila ñande alende kikiɗe hanki hakkude makko Nana Akufo-Addo horejo leydi Gana kanko on Amérique najo wo siifi temedere million koppareji dollar ngam wallidde leyɗele 5 e nder Afrique de l'Ouest to banggue nden kay kisala ene hena leydi Ghana leydi Guinée leydi Benin kono ne kadi Côte d'Ivoire leydi Togo beele ɗeɗe leyɗele gona nden kay kisala nden sifande ko hanki nde laati to leydi Burkina Faso paɗena to Burkina Faso armée Burkina ɓe kolliti ɓe betti kene tolno e 40 terrorisme wonno ɓe batu peeje ngam jangoji taw koye jeune nokku biyeteɗo Ursi ñande alende kikiɗe ne tawe nokku biyeteɗo Oudalana ko toon ɓe mbeyni lagna mabɓe ngam jorde ɓen pettoje ɓe jooɓima hen kene tolno e 40 fittanu ɓe bonni hen kaɓirɗe kewɗe no fewi to Nigéria kene tolno e 50 ujunere harbiyanke mo Boko Haram joƴƴini armée nottima tottiri hoore mum armée leydi ndi ɗum ko tugganma tan 2021 ha faynma 2022 wi général Lukki Arobo ko on holliti ɗum o holliti oɗo saaha sembe Boko Haram ene ɓeydi ustade no fewi e nder leydi Nigéria to leydi Cameroun wonande suudu sarɗiyeji leydi ndi toɗɗitima gonnoɗo hoorejo ɗum suudu sarɗiyeji woni Kavaya Djibril mo duuɓi 83 gardiɗo nduɗon suudu kene tolno e toɗɗale 31 lawol kam toɗɗita hanki e yeeso suudu nduɗon sarɗiyeji o dañi daade 160 daade ɗum ko gila tan 1992 wa ardi suudu nduɗon sarɗiyeji goɗɗo gardiɗo Sénat ko on biyeteɗo Marcel natti jam fundi onne ko jaro duuɓi 89 kañumne toɗɗama hanki dañi 99 daande to RD Congo ko groupe biteɗo Codeco kam biftino kene tolno e 19 neɗɗo wonnoɓe otoji mumen hakkude nokku biteɗo Bambo kaɓe nokku biteɗo Kebu kono kadi ɓen kala kollitama ɓe jooɓima pittali mumen ne hen debbo cowiɗo holliti metti mu no fewi noon laamu leydi Congo to Kenya ko seppoji gulɗi Jawa mbaɗi toon haɗeɗo goto wasi hen fittano mum bitikaji kewɗi duppa hen ɗum noon William Ruto ko hoorejo leydi ndi wo erima wonande nawli ko o mo ƴamodirano lefol laamu biteɗo Raila Odinga nde dartinta ɗeɗo henna gueɗe o holliti 2007 o ɗoftino on ko fate banggue dawrugol kono mo andi ko woni seppoji yo on dartinum gila goɗɗum ko kewanno kewani hen waɗi noon hewɓe nangaɓe hen to joolam jaɓeri jeheten koto Écosse ngol woni goo julɗo ardade poste hoore jagoɗe leydi ndi ko hanki wo toɗɗa kanko biteɗo Hamza Youssef gorko mo duuɓi 37 woni hoorejo jagoɗe leydi ndi kadi ko jagoɗɗo cellal ɓalli leydi ndi États-Unis de Amérique ko suka debbo mo duuɓi 28 kam naate école privé to nokku biteɗo Naslaville dañi fellude yoɓima pittali yimɓe tato hade police ittude fittanu makko police mo leydi Amérique ɗe cakti ɓattaki goto ɓe kolliti wonande dumbirdu tawetendu keerol hakkude leydi Amérique kame Mexico taw ndun dumbirdu waɗira ɗuma ko ɓen ɗannotoɓe ɗallede ndewani lawol koko sumi jamma hanki o kene tolno 39 migrant cumi hen mbasi hen pittali mumen
oɗo saa noon leyɗele afrique kewɗe ne jogui hen jerto mawɗo no fewi ha teddi noon leydi Mauritanie gam teskonede wonande yimɓe mum hewɓe ne gonno e oɗon nokku to Israila caggal seppoji gulɗi jaw woni hen guitta e golle mumen woni hen ɗacciti golle mumen Benyamin Netanyahu taw ko gaddunoɗo kuulal ko fate banggue ñawoje jinnoɗo ɓenninde ɗum yowi ɗum ha diwa o saaha mo gonɗen Allemagne Olava woni chancelier Allemagne o hollitti wonande o itti kene tolno e sappo e jeetati sar de combat lourd gam neldude ɗum toon to Ukraine ɗum noon ma laato walla ala ko way wonde kala oɗo saaha ko woni yesso daɗani guite leydi France hande watti lawol sappiɗiwol taw koye moɓodire mawɗe leydi ndi haɓade kuulal horejo leydi ndi ko yiiɗi taccinde ko fate banggue yaadu fortorde mum hande teskama ko jippi ko ne heewi kene tolno e sappo e tati ujunere police woni ko jippina gam jogade ndenka e kisala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garande en kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar on ñagama yaafuye sawto o ko mabɓo tan wona korka ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiran en